Ko woni Ikklesia? Emi seka a meeɗi nanki kirista'en e ngoodi suudu to ɓe jagganto Joomiraawo wi'eteendu Ikklesia ko cooci. Woɓɓe e noddirandu non, ammaa ma'ana woliinde nden naa ɗum maadi. Ikklesia ko cooci kanjum woni kawtal tokkuɓe Yeesu Almasiihu. Kawtal tokkuɓe to ɓe ngoni fuu kamɓe ngoni Ikklesia, nden bo tokkuɓe fuu e maayuɓe yahuɓe wuro Allah har e wonɓe nder duuniyaaru. Kawtal maɓɓe fuu ɗum Ikklesia. Nden no Allah suɓii Israa'iilanko'en garta lenyol maako suɓaangol, o hokkiiɓe dookaaji maako daga jungo annabi Muusa. O hokkiiɓe leydi Israa'iila ndi warta ndonu maɓɓe. O lilii annabo'en ngam ekkitinaɓe, nden ngam ɓe ngaɗa annabaaku wi'uko Almasiihu e wara. Nde Yeesu Almasiihu wari, woɓɓe njaɓimo ɗum kisnoowoɓe. Ɓurɓe ɗukki bo nganyii tokkamo. Ammaa jaɓuɓe Almasiihu ɓen, Allah wartiriɓe suɓaaɓe muuɗum. Kamɓe ngoni kawtal tokkuɓe, kamɓe ngoni Ikklesia. Nden no Israa'iilanko'en tan ngoni suɓaaɓe Joomiraawo, ammaa jooni rewɓe e worɓe daga koo ngole lenyol to ɓe njaɓii Almasiihu, kamɓe maa ɓe ngartii suɓaaɓe Allah. Anditirɗum alkawal hakkunde Allah e Israa'iilanko'en denno ɗum naaduki. Allah wi'ii Ibrahim e ɓiɓɓeeji muuɗum naade ngam ɗum anda kamɓe ɗum lenyol maako suɓaangol. Ammaa hande anditirɗum holluki ceyda wi'uki neɗɗo nattii nder suɓaaɓe Allah kanjum woni baptisma. Naaduki jooni naa ɗum anditirɗum tokkuki Allah. Yeesu Almasiihu wi'i koo moye tuubuɗo jaɓuɗo ɗum sey waɗanee baptisma ngam holluki kanum maa wartii mo Allah. Baptisma tan hisnataa koo moye. Neɗɗo heɓay kisndam e laawol hoolaaki Yeesu Almasiihu tan. Ammaa baptisma ɗum misaalu looteeki daga hakke, nden e yonki kesi nder Almasiihu. Woɓɓe tokkuɓe njartanay neɗɗo ndiyam dow hoore, woɓɓe bo nattinay neɗɗo nder ndiyam gaba go'o. Fuu ɗum misaalu looteeki daga hakke. Nde go'o tan ɗum waɗanta neɗɗo baptisma. Nder alkawal kesal ɗum noddii kawtal tokkuɓe Yeesu Almasiihu ɓandu Almasiihu. Almasiihu woni hoore nden, waato ardiiɗo on, nden jaɓuɗomo fuu e nder ɓandu maako. Tokkuɓe Almasiihu fuu no go'o, koo ɗum ngale ɗemngal, koo ɗum ngole lenyol, ɓe ngartii go'o nonno Almasiihu no go'oto. Nden kawtal tokkuɓe ngal ceniingal, ngam Allah ceniiɗo jeyngal. Ammaa to en ndaari Ikklesia nder duuniyaaru hande, en gi'a ɗum sendaama kadi maa e woodi ko halli naa seɗɗa to nder. Ko jeyi? To, e woodi ɗuɓɓe noddooɓe ko'e mu'en kirista'en, ammaa ɓe meeɗaayi danyeeki e laawol Ruuhu Ceniiɗo. Ngam non, naa ɓe tokkuɓe Yeesu Almasiihu e goonga. Deftere Ceniinde wi'i, mo walaa Ruuhu Ceniiɗo naa ɗum mo Almasiihu. Raaru nder Romanko'en suurawol 8 ayare 9. Ɗummaa kawtal tokkuɓe Almasiihu ɗum bo nyawɓe warɓe asibiti ngam ɓe keɓa yamɗitineeki. Ɓe kokkii ko'e maɓɓe nder jungo jamɗitinoowo mawɗo, Yeesu Almasiihu, kanko bo e mo yamɗitina ɓe seese daga nyawu hakke. Jooɗiiɗo nder duuniyaaru fuu daɗidataa hakke. Tokkuɓe Almasiihu koo ndeye naa tuubii ngam hakkeeji mu'en. Koo moye neɗɗo e woodi hakke. Ko feerootiri tokkuɓe Almasiihu e horiiɓe kanjum woni tokkuɓe Almasiihu e goonga njaɓii jamɗitinoowo mo Allah liloyi, e njaɓa maagani ki ɗum hokkata ɓe, e ɓe tokka ko ɓe mbi'a. Horiiɓe bo njaɓaayi njaha to jamɗitinoowo on. Tokkuɓe Almasiihu e goonga ɓe fuu ɓe ngartii go'o nder Yeesu. Ammaa non no annduɗaa, e woodi feerootirol ɗariikaaji naa seɗɗa. Ɗariikaaji ɓurɗi mangu ngoni ɗi Roma e Protestant. Nden nder mawɗi ɗin ɗon ɗiɗi e woodi pamaroy naa seɗɗa. Ammaa tokkuɓe Yeesu Almasiihu fuu deftere wo'oyre ɓe kuutirta. Ɓe fuu ɓe njaɓii Yeesu Almasiihu no ɓiɗɗo Allah. O maayi dow gafaangal, nden o ummii e yonki.
kadi ma kanko tan woni kisnoowo. Koo nde ɓe peerotiri e kuuje ɗuɗɗe mawɗe, ɓurɓe ɗukki e giɗi ɓe ngarta go'o nder yidde e hoolaare Allah, non no Yeesu wi'i. Ngam ɗume Allah tiggi kawtal tokkuɓe Yeesu? To e mo yiɗi tokkuɓe keɓa ɓeyda anduki Allah, nden ɓe mawna nder yidde e hoolaare, kadi ma ɓe sumpootira. Koo moye tokkuɗo e haani waɗanee baptisma, non no Yeesu wi'i, nden natta nder kawtal tokkuɓe. Tokkuɗo Almasiihu fuu e woodi bukaata walliire horiiɓe, non no koo nde jokkoode ɓandu woodiri bukaata koriiɗe. Haanaa tokkuɗo Almasiihu hendita hoore muuɗum e kawtal tokkuɓe. Kadi ma Yeesu tambinii kawtal tokkuɓe ɗum kuugal muɗum nder duuniyaaru. Ko Yeesu wondono e duuniyaaru e ɓandu neɗɗo, o ekkitinii yimɓe wolde Allah, o yamɗitinii nyawɓe, ɓe mettan ɓernde, o fewnaniiɓe, o hisniiɓe hakke. To, ko o hoota dow, o wi'ii tokkuɓe mo ɓe njaara habaru belɗum ɗum kisndam to horiiɓe nder duuniyaaru fuu. Kuugal tokkuɓe Almasiihu wonɗon, ɓe koondiye leydi, ɓe njottina lilal maako to koo moye, ɓe kumpita koo moye tokka laawol maako. Nden bo e haani ɓe kolla yidde Almasiihu to leƴƴi fuu e yimɓe ɓe kookaye diina, laawol yamɗitinki nyawɓe e ekkitinki ɓe ngalaa andal e nyamnuki nanooɓe weelo e wa'ajinki habaru kisndam daga hakke. Yeesu Almasiihu waɗii ka walluki yimɓe keerol jonde maako e duuniyaaru. Kawtal tokkuɓe mo maa e haani ngaɗano. To gaynaako walaa na'i woni, non maa kawtal tokkuɓe e woodi bukaata ardiiɓe, ekkitinooɓe laawol bongol, wagginayɓe celuɗo. Daga fuɗɗoode, Allah suɓii waynaaɓe ngam ɓe ndeena ɓiɓɓe maako. Yeesu Almasiihu suɓii lilaaɓe 12 njaara habaru belɗum nder duuniyaaru, tigga kawtal tokkuɓe mo. Nden boo alkawal kesal wi'i, Allah suɓii woɓɓe ɗon maa ngarta pasto'en, waato waynaaɓe, e ekkitinooɓe, e ga'ajinooɓe, e ardiiɓe mawɓe, e huwooɓe kuuɗe feere-feere. Iri ɓen ɗon maccuɓe Allah e ɗon nder kawtal tokkuɓe har hande.